Assalamu aleykum wa rahmatullahi. On calminaama, on njuuraama, on ñaagaama duwaaw, on ñaagaama yaafuya, on neldaama duwaaw, on njaafaama to bannge meɗen. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik e denndaangal pelle men WhatsApp haa to daande men jogori haaɗoyde. On ñaaganaama Allah moƴƴere, on ñaagaama nde ñaagontoɗon en Allah moƴƴere. Yo Allah waɗan en moƴƴere aduna e laahara, en e denndaangal banndiraaɓe juulɓe fof. So oɗo sahaa heedi, haqqillaaji men ene keeda ko mbiyeten jolngo miijooji walla mbiyen toɓɓere ngaanumma. Moni kala ko dimo e miijo muɗum. Toɓɓere men ngaanumma hannde ko ni sifori. E ko suka debbo gooto. En cuɓiima waasde haalde innde nde, en cuɓiima waasde haalde wuro ngo woni ngo, en cuɓiima waasde haalde e leydi ndi o woni ndi e diiwaan mo woni o. No wayi waade fof wuro maɓɓe jiimi ko e maayo. E kanko suka debbo o, o fini subaka, o renndini comci makko, o roondi, o fayi maayo, omo wuppoya. O yetti, omo wuppa, o joƴƴini comci ɗi, e o naatani guppol tan, o tawi wudere makko heen wootere, omo fimno heen cakka makko kaŋŋe. Cakka kan, kaŋŋe ko ngannduɗaa valeur muɗum ko kewɗo no feewi. Kadi cakka ka o heɓruno ɗum koye yum makko o heɓno cakka ka. Yummiraaɗo ko duttiiɗo. O ƴetti cakka ka noon, o fawi ɗum tan e tekkere. E o ƴeewi tan tekkere toko, misor tokoso tan walla tekkel tokosel tan, o haɓɓi heen cakka ka, o joƴƴini sara comci ɗo. E o ƴoogi ndiyam makko, o woni e wuppude. Almuudo gooto noon ene jannga ɗoon e wuro he. E ene jogii aada kanum, so woni beetawe tan yahata ko haa hedde maayo to, lekki ngooti nan ɗoon jiimi e maayo he, heɓa ɗoon ene jannga. Eyi, ndeen almuudo o janngi tan hankadi ne haa ñawli, e ɗomɗi telli to maayo to ene yara. Yetti kay salmini debbo o, wi ɗum, "Ayi, ndawruɗa hannde ko guppol?" O wi, "Aha, ndawrumi ko guppol." E almuudo o wi, "Yalla wallu." Telli yari haa gayni ƴeeŋti. Ndeen almuudo o ƴeeŋti noon, kanko debbo o, o wuppi hankadi ne haa o gayni wuppude. E o diirani cakka tan, o yiyaani, o tawaani cakka ɗo wonnoo ɗo. Tawa noon nayi tellinooma ɗoon ene njara. Heen ngaari ngootiri ndeke jawliima ceɓal tekkere, o haɓɓi cakka ka. Tan dufli ɗum tan, ñaamiri noon, moɗiri noon tekkere nde e cakka ka fof. E o tini kam, o riiwi nayi ɗi, kono kam o teskitaaki ndeen. Ko wuppi haa o gayni tan, o fuɗɗiima e hootde, o ƴeewi cakka tan, o yiyaani cakka. Tan o fawi juuɗe e hoore. O roondi bagage makko, o arti galle maɓɓe tan, o wi, "Min de cakkam ka ndonnomi e neenam ka, nde nguppoyammi nde mi tawino ko to mi joƴƴini, e ko almuudo, ko kaari tan ari ɗoon. Ko nguppammi ɗoon haa ngaynumi, alaa garɗo ɗoon so wonaa kaari telliima ɗoon ene yara, kadi salminimi, wiimi, 'Mbate ndawrumi ko guppol?' Mbiimi, 'Aha, ƴeeŋti.' Mi gayni wuppude, mi yiyaani cakka. Alaa nawɗo cakka so wonaa kanko almuudo." O fokkiri, o yehi to almuudo to, almuudo o wi, "Har miijam jeeɗiɗi min mi yiyaani cakka." O wi, "Alaa, waawaa wonde, sabu ko nguppammi ɗoon ko alaa goɗɗo ari ɗoon so wonaa aan. Ko miin e maaɗa tan telli ɗoon e tufnde hannde. Mi wuppi haa mi gayni, alaa goɗɗo telli ɗoon so wonaa aan gooto. Te mi yiyaani cakkam, te cakkam ko ɗoon jooɗino." Almuudo o wondi waati, o wi, "Alaa ko nafata." O yehi o haalnoyi e ceerno mum almuudo o. Ceernaajo o wi, "A, min de kam so Allah mi anndiraa mo. Oɗo almuudo mo mbiɗa, sinno ko goɗɗo, sinno ko kaari en, kaari en mbinɗa, ɓeen ne mbaawi waɗde ko ɓuri ɗum. Kono oɗo mo mbiɗa, almuɓɓe ɓe fof ko kanko ɓuri wonde kellifaaɗo. Mi meeɗa yiidude mo caakanagal, ko jaŋde makko tan o kippi." E haala ka rewi haa njaatigi almuudo o e hoore mum nani ɗum. Wi ɗum waawaa wonde. Oɗo almuudo ko nganndumomi ko, ko o weeri ko galle amen ɗo, ko nganndumomi ko, mi meeɗa yiide omo waɗa hay haalde tan, won hay haalde, omo hersa haalde, o tukkira hoore makko haala. O so wiyaama wujji, mi jaɓata. Wuro ngo fof tan hawri, oɗo almuudo ko kellifaaɗo, o almuudo kellifaaɗo. Kanko debbo o holli tan ko almuudo o nawi. Ceernaajo wi wadde ɓaade ko noon. Sariya yamiri so tawi neɗɗo tuumi neɗɗo, yo ngon. Almuudo wiya mbaten suusi wonde, wiya hani suusi wonde, kanum ne andi nawani, e heɓi haqiqa nawani. E ɓe ngari ɓe ngondi. Almuudo o wondi, kanko debbo o wondi. E njaatigi o wi tous les façons, ko wayi waade fof yo o haal cakka makko no foti fotata. O haali cakka ka ko jarata no fotata. Njaatigi o, alhamdulillahi, sukaaɓe muɗum ene ladde. Téléphone sukaaɓe muɗum, sukaaɓe muɗum neldi ɗum kaalis, yoɓi debbo o coggu cakka ka. Almuudo wi, "Wallahi njaatigi a bonni kaalis maɗa. A yoɓi kaalis maɗa, kono min mi nawani ka ɗo cakka. Allah mono seedi mi nawani cakka ka. Kaalis ma noon mata ko jaltuɗo ñamde." Ɓe ngondi hande balɗe ɗiɗi pawti hen, balɗe tati tan almuudo fiya rafi. Fiya rafi tan woppani ɗum ha sanki. Tan kanko debbo o wi, "Ayi, ko o wondi ko, o wondi koye fenade, ko ɗum waɗi mo mayde." Ɓe mbi, "An kam hankadi ala haala, ɓaada yoɓama." E waɗata, waɗata ha nden almuudo o sankima, wirna ha jana so wulti. Kanko njaatigi o wi, "Oɗo almuudo noon, no wayno, no mbami horsinde mo ni, eno wayi moƴƴande mi, moƴƴude e galle amen he ni, alay sago mi waɗana mo silke. Mi ƴeewana mo ngaari, mi hirsa, mi nodda almuɓe fof ñalla ɗo, yimɓe fof ñalla ɗo, mbaɗano, mi waɗana oɗo almuudo duwaw, sabu o ko ɓiyam tan." Waaji gooto ene jogii ɗoon ngaari e wuro he, wi ene yeeya ngaari ndi, kanko yo njaatigi almuudo o, o yehi, o yeeyti ngaari ndi, ɓe kawri, ɓe coodi, ɓe ngaddi. Nden ɓe on soodi ngaari ndi, addi ngaari ndi, hirsaama, huttaama. Gooto e huttannooɓe he rondima kuuse o, nawi ene yuppa, yuppi kuuse o tan, haa tawi cakka e nder reedu ngaari he. E coowondiri he tan, tawi hen cakka. Cakka kanŋe mo alnaka Allah. E nden o tawi hen cakka ka tan, e o noddi connoɗo ngaari o njaatigi o. O wi, "A yii ɗum?" Ɓe mbaɗi leggal tan, ɓe cuuti cakka. Kamɓe fof hankadi ne, yimɓe fof cakka, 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 tawama e reedu ngaari, cakka, tawama e reedu ngaari. Ha wulaango yano e debbo binoɗo cakka muɗum wujjama o. Ari kanum hoore muɗum jiime cakka he, wi, "Wallahi cakka ka ko cakkam. Ka tigi woni cakkam." Ɓe mbiya, "Wa joni noon an mbinɗa ko almuudo wujji cakka maɗa. Te wal haalu cakka yaltinama e nder reedu ngaari." O wi, "Wallahi te ɗiɗo nayi, ndiɗo ngaari, wallahi ndi ari e ndi yara cangol ɗo, ndi faye comcam he, koccumi leggal ndiwmi ɗiɗi yengti. Kono haqqillam yarani on bangge wonde ko ngaari ndi ƴakki cakka ka." O wi, "Joni kay min mboɗo ñaagi yaafuya." Ɓe mbi, "Ala, ɗum kay diwama." Joni bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe, ma almuudo kam ma yeehi nan o to bangge. Hankadi on kam, say sene yaafoma ko mawtowoya ɗum toon. Joni bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe, te o yoɓama cakka makko, o ñaami kalis makko. Joni mbate o ruttat njaatigi almuudo o kalis mo yomnomo pour cakka ka o. Walla ala njaatigi o nangat cakka ka hankadi ne ko cakka muɗum. Kanko debbo o kam nden o tawi cakka ko cakka makko tan, o fawi juuɗe makko e hoore, o soppini e leydi. Ɓe mbi heñaare ena adda weñaare. Ko ɗo heñaare ena adda weñaare, sen jiɗi mbiyen yalti. Joni bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe, mbate oɗo debbo no waɗi ni, ko noon foti wadde. A hattima kakil maɗa, neɗɗo goto rewino ɗon tan mbiya ko on nawi. Mbate ɗum ene foti wonde walla fota wonde, walla hay sa wi ko on nawi wodata haaɗi kakiduɗa hen. Mbate oɗo almuudo, omo heɓi haqiqa wonde wona kanko jeeyi. Kanko ko almuudo, omo andi Qur'ana no wayi. Wonde no wayi, wondore no wayi ni, no wayi mawnude ni. Mbate omo foti wonde walla o fotano wonde? Ɗum ko namdal faade moɗon. E so tawi wonko weñe haala he, wona ɗum wonno sago meɗen. So tawi wonko feewi en koto Allah to, Allah ko pewɗo pewnowo, yo hollu en laawol peewal, o rewna en hen. O ko musidɗo mon Ibrahima Saydou Kane, ɗaccon hakke jaafoɗon. On jarama. O.